Suratul Mutaffifin, surawol 83ɓol haa Qur'aanu. Aayaaje maagol 36. Innde maagol hoo'aama ibgo e aaya arande ha. Ngol ɗo hulnira ƴoyɓe yangada e nonnon fewnooɓe nyalde darngal. Ngol inni defte haa windetee ko waɗi fuu. Sijjiin, ɓilli-ɓilliiɗum, e Illiyuun, ɓangi-ɓangiiɗum. Nde heeferɓe e nde hulooɓe Allah. Ngol ɗo tindina mbarjaari ɓe e haaliiji ɓeya, weeɓaaki maɓɓe e jancuki maɓɓe nuɗɗinɓe. Suratul Mutaffifin, Al-Mutaffifin, ƴoyɓe. Bee innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Bone woodani ƴoyɓe, ɓeen nde tawee ɓe eti haa yimɓe ɓe kebbina. E nde tawee ɓe etani ɓe maa bo ɓe niijani ɓe, ɓe ndusɓina. Yeli ka ɓe ngikkataa na, ɓeya toon maaɗa anndu hamɓe ɓe ummitinteeɓe. Haa nyalde mawnde, nyalde yimɓe ummanto jawmu tageefooji. Naa non fii. Anndu deftere miiliiɓe tabiti haa ɓilli-ɓilliiɗum. E ɗume anndini ma ɗume ɓilli-ɓilliiɗum? Deftere winndaande. Nyalde nden, bone woodani fewnooɓe. Ɓeen ɓe pewnata nyalde hiiteeki. E walaa mo fewnata nde koynaa kala ɓeetiiɗo ɗuuɗa jumbukiijo fuu. Nde tawee aayaaje min ɗe ɗon janngee dow maako, o wii, taali arande en. Naa non fii, accu ko ɓe laatii ɓe ɗo paggitoo ɗum fuu ni dow ɓerɗe maɓɓe. Naa non fii, anndu hamɓe tabiti ɓe wirnaaɓe, ɓe accii jawmiiɓe nyalde nden. Hooti anndu hamɓe tabiti ɓe naatan juɗooye. Hooti ɗo wi'ee, ɗo ɗum ɗum on laatii on pewnata ɗum. Naa non fii, anndu deftere laaɓɓe tabiti haa ɓangi-ɓangiiɗum. E ɗume anndini ma ɗume ɓangi-ɓangiiɗum? Deftere winndaande, ɓaditinaaɓe ɗo ceedoo nde. Anndu laaɓɓe tabiti nder neema, dow leese ɓe ɗon ndaara. A ɗo annda haa geese maɓɓe jalbitaaki neema. Ɓe ɗon njarnee ibgo e ɓoocam takkaaɗam. Timmoode maajam misikri. E haa bolwaaɗum ɗum nden yo ɓurdindirootirooɓe ɓurdindirootira. E jillaaɗum maajam ibgu e toonde seeɓoore nde ɓaditinaaɓe njarata ɗum. Anndu ɓeen ɓe ngaɗii aybe, ɓe laatii ɓe ɗon njala ibgu e ɓeen ɓe nuɗɗini. E nde tawee ɓe njaalii ɓe, ɓe kimƴootira. E nde tawee ɓe pirlitii faago e yimɓe maɓɓe, ɓe pirlitii ɓe haayiɗinooɓe. E nde tawee ɓe ngii ɓe, ɓe mbii, anndu ɓe tabiti ɓe majjuɓe. E ɓe nulaaka dow maɓɓe ɓe reenooɓe. Nden hannde, ɓeen ɓe nuɗɗini ɓe ɗon njala ibgu e hufriiɓe. dow leese ɓe ɗon ndaara. Yelika hufriiɓe ngarjaama ko ɓe laati ɓe ɗon mbaɗa na? Ƴoyɓe hiilooɓe, ƴoyɓe, en français, fraudeur, ƴoyɓe, in English, fraudsters, ndusɓina, ngakkina, ndusɓina, en français, cause perte, ndusɓina, in English, cause loss, ɓeetiiɗo, ƴaɓɓuɗo umroore, ɓeetiiɗo, en français, transgresseur, ɓeetiiɗo, in English, transgressor. Paggito, saggita, juɗooye, yiite baƴulɓe jaɓuɗe boojuɗe coy, neema, moƴƴere, ɓoocam, mbal, mbal laahira ɗam wuykinta, misikri, uureengol urdi misk, seeɓoore, ilam ndiyam jareteeɗam, kimƴootira, laarootira, nyo'ira bee gite,